Inna ko oo ɗoo qiraa'a ɓuri nanondirde e soggande yewtere nden. Oo ɗoo aaya wi'i, kala woo ko heɓi en, wa ma asabakum min musibatin, kala woo ko heɓi en e musiba. Musiba ko ko welataa wonki, ko tana. Ko heɓi en woo, fa bima kasabat aydikum, ko ko juuɗe mon faggitii. Koddori Alla on no. Koddori Alla on no ton. Wa ya'fu, Alla no yaafoo non, an kathirin, ko ɗuuɗi e boneeji ɗi watton, tawa no haannoo ka musiibaaji cippoo e mooɗon, kono Alla yaafoo hara o nanngitiraali on ɗi, hara o lettiraali on ɗi. Ɗoo, karamokooɓe luutondiri ko honɗum woni ko faandaa e ɗii musiibaaji ɗoo. Alhasanul Basri, o wi'i ko faandaa ɗii musiibaaji ɗoo, hiya al hudud, ko keeri ɗin. Si goɗɗo wujjii junngo ngon taƴaama, ko junngo ngon taƴiraa kon, taban taƴugol junngo goɗɗo ko musiiba. Ko honɗum addi ɗum? Fa bima kasabat yaduhu. Ko junngo makko ngon faggiti, ɓay ko ɓay o wujji. Mo jeeni, o piyaama lewru 100, o yaltinaama ɗon, maa o waraama. On musiiba ɗon ko hombo faggitii mo? Ko kanko faggitii mo. Mo kansirii goɗɗo zina, on tigi foccaama, kanko kansuɗo on o foccaama lewru 80. On musiiba foccegol lewru 80 yeeso dental jama, ko honɗum defi mo ɗum? Ko o faggitori ɗenngal makko ngal ko. E wano non non, kanko o ƴetti ko huduudu on, keeri ɗin ɗi tawata. Ko wi'etee keeri, ko boneeji shari'a on no happi lette mo waɗi ɗin boneeji ɗon ko o lettete. Kanko o ƴettiri ni. Dahhak, on no kadi ko e taabiina en jeyaa, o wi'i, ko faandaa ɗoo ko nisyaanul Qur'aani ba'da hifdihi wa ma'rifatihi wa itqaanihi. O wi'i o musiiba ɗoo ko yejjitugol Alqur'aana ɓaawo hunjike mo. Bi maana kala ko waɗi haa yejjituɗen Alqur'aana, haray ko ko faggitorɗen juuɗe men kon watta haa Alqur'aana on fuutoo en yaha. O wi'i, "Ayyu musibatin a'zamu min nisyanil Qur'an?" O wi'i, ko masiibo hombo, ko tanaa hombo hewti hunjagol Qur'aana yejjita fes? Alaa musiiba hewtuɗo ɗum. O wi'i, kono ɓe heɓɓiti, ɓe wi'i ko faandaa ɗoo ngol yejjitugol ɗon, ko tertagol Alqur'aana on tawa hakkitande mum alaa hannde kadi. Jokka tun fii haaju aduna, tawa Qur'aana hitta e muɗum haa Qur'aana on ɓoroya few. Ɓe wi'i, amma ko tawata on tigi no gerto e Alqur'aana, o naɓa haa wonde si wonoy seeɗa o jokkoy goɗɗum, o yiltoyke o tawa ɗon ɓori, o wi'i naa ɗum woni ko faandaa. Ko waɗi ɗum ari hadis selluɗo. Mo neene men Aisha filli, ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yaqra'u al-Qur'ana fil masjid. Goyni, "Ma lahu rahimahullah, qad adhkarani ayatin min surati kadha wa kadha kuntu qad unsituha." Laaɗo nani goɗɗo no jannga. E riwaya Bukhari on addi on ɗon gorko, wo ko Ubbad ibn Bushrin, Ubbad ibn Bishrin. Nelaaɗo nani goɗɗo no jannga ka juulirde, o heɗiti ko janngata kon. On wiyetee ko Ubbad ibn Bishri. On tumaati o wi, "Eh, ko honɗum waɗi o? Yo Allah yurmin mo. O anndintini lan ɗo aayeeje e cortewol kaariwol e kaariwol, hari mi yejjintinnaama ɗe." Idan, si tawii ko ɗum ɗo, ko neɗɗo haqqille mum huccata seeɗa e aaya, ɓay o wayri aaya on, ma aayeeje ɗen, ma cortewol ngol, naa ɗum woni ko faandaa. Kono on tigi hunjoo Qur'aana haa gayna. O terto fes, o waɗa Alqur'aana naa haaju makko few. O liɓa ɗum ka junngo haaɗi. Ko ɗo konngol Dahhak ngol, ko ɗo ngol yahi wonde oo ɗo masiibo ko moolanaaɗo. Goɗɗo e taabi'in en sikku Qataada, o wi, "Ma nasiya al insanu shay'an min al Qur'an illa bi dhanbi." Wo neɗɗo yejjitata goɗɗum e Alqur'aana, sina hara ko bakkaatu o waɗi. Heewi kon ko bakkaatuuji ɗin watta haa ɓernde nden e uddoo, ɓernde nden hilnoo goɗɗum goo, on tigi yejjita Alqur'aana on. Ko faandaa ɗoo no yaaji, ɗii ɗoo fof no naati nder ton, no naati masiibo heɓuɗo neɗɗo no naati nder ɗon. Ɗum, Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, ɓaa o nawni haa goɗɗo ari ndaarugol mo, tawi muuse ndi no tiiɗi. O inni, "En mbaɗa muuse, en mbaɗa tampi. Ɗum ɗoo ko jarrabuye." O wi, "Miɗo weltori ɗum non. Miɗo weltori ɗum." O wi'i, "Ɗum non weltortaa ɗum ɗoo sinaa mo Alla weltani." O wi'i, sabu o janngi o aaya, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." O wi'i, "Inna hadha la dhunubun iktasabtuha min qablu. Wa as'alu Allaha an ya'fuwa amma baqiya." O wi'i, "Ɗum ɗoo ko bakkatuuji, so a yii ndi muuseendi ɗoo, nde nawnaare ɗoo, nde tampere ɗoo, heɓii lan, ko sabu bakkatu ko mi faggitinoo. Miɗo anndi ɗum. Yo Alla yaafo lan goɗɗum goo ko lutti, no gasa nde nawnaare ɗoo, nde monta goɗɗum, kono hara goɗɗum goo no lutti." Muhammad ibn Sirin, o kadi ko min kibaari taabi'in. Ñamaale fawondiri e hoore makko, o ñawli o haa feƴƴiti. O heɓi noon suno, o heɓi annda. Ɓaawo ɓe yii mo, ɓe inni, "He, Imam, ɗon suni dey, ko honɗum waɗi?" O inni, "Wallahi, ko ñamaale ɗen ɗuuɗi, ñamaale ɗen fooli lan few." O wi, "Kono mi anndi, hadha dhanbun, hadha li dhanbin irtakabtuhu qabla 40 ama." O wi, "Ɗum ɗoo ko bakkat, ko joddi bakkatuuji ɗi mi faggitinoo, yoni duuɓi 40 bi mi faggiti bakkatuuji ɗin, ko résultat majji on woni arde ɗoo ɗum ni." Taban kamɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ko haray hiɓe wa'i, kala ko heɓi ɓe fayda, si kun défaite, kala défaite mo ɓe heɓi, ɓe dartoto, ɓe yiltoto ka dossier ji, ɓe yilto ka mémoire, ɓe ndaara. Si ɓe annditi no woodi bonnere hun kun ɓe wanno, ɓe inna wala. Ko kun bonnere hun, ko joddi makko on ni. Tawa hiɓe annditi o aaya ɗoo. Enen, si on tigi défaite heɓi on tigi, o alaa e miijitaade wonde taw ko honɗum woni ɗum sabu ɗum. Taw si hara na immorde e an. Ko ɗaɓɓugol ka falloya nokku goo, ko ɓay ko ɗum e kudduri Alla on. Mi anndaa ko no Alla waɗi ɗum. Min mi anndaa ko no ɗum woni. Ko neɗɗo heɓi woo, ko neɗɗo heɓi. E tanaaji. Ko heewi kon yo ndartu. Haray no woodi ka o woni e bonnude toon. O gasa ko ɗum ɗon. Ɗum ɗoo si ko julɗo. Amma keefeero, waɗa boneeji haa tawa Alla nanngitiraali mo ɗum ɗoo. Alla waɗna mo yolɗeende, waɗa neweende, waɗa teddungal, waɗa ɓuttu, waɗa laamu, waɗa cellal, waɗa jiidi, waɗa jaw. Hatta akhadhahu lam yuflithu. Haa si o nanngoyii mo, tawa ɗon fuutagol alaa. O hoota ka Alla tawa ko bakkaatu tun o mari, mberu moƴƴereeji ko wanno gaa kon Alla yoɓiino mo gaa. Julɗo on kadi ko non masiibooji ɗin aray e hoore makko haa Alla waɗa ɗin ɗon sabu bakkaatuuji makko ɗin fof montee, darajaaji makko ɗin townee dow. O wi Alla, "Wa ya'fu an kathirin", Alla no yaafoo non ko ɗuuɗi e boneeji goo hara o nanngitiraali en. Ɗum o wi so o nanngitiriino yimɓe wonɓe ka hoore leydi ɗoo ɓen boneeji ko ɓe watta kon, ka hoore leydi ɗoo accataano ɗoo hay huunde, ko memminotoo. Fof yahayno. Ko waɗi, wallahul musta'an. Ta Alla nanngitiro en boneeji men ɗin fof, yo yaafo ɗi. Wa ma antum, on wonaali, bi mu'jizina, ko on laawotooɓe, fil ardi, ka leydi ɗo. En laawataako de. O wi ɓe wonɓe waɗde ko boni, ɓe wonɓe yeddude Allah, ɓe wonɓe e tooñude, ɓe laawataako ka leydi ɗo. Ɓe dogay ka hoore leydi ɗo, ɓe waɗa ko ɓe faala, ɓe jolda, ɓe ƴawra, ɓe yedda Allah, ɓe waɗa boneeji. Kono ñande goo tawa ɓe wonti ka nder leydi. Ñande wonti ka nder leydi o, haray deƴƴi. Haray tana makko on lanni. Dunillahi, gaa e Allah, min waliyyin, immorde e giɗo, wala nasirin, wona jinganoowo on, walloowo on, faabotooɗo on. Ɗum ɗo, alkhitabu li kulli man zalama wa ta'adda wa asa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka haala ɗo ko fewtina ko kala yedduɗo Allah. Woni ko yeddiri Allah ko keeferaagal, maa ko shirku, maa ko bakkatuuji gaaninji ɗum, o tooñi sina hara Allah yaafi on tigi. Wota neɗɗo ɗaynitor tun ɓay Allah muññanike mo, acci lefu, juuti, o sikka haray wonde Allah no yiɗi mo, ko ɗum waɗi himo waɗde ko woni e waɗde kon, kono huunde changement waɗaali, fii yani bone hewtaali mo. Ko ɗum ɗaynunoo heeferɓe, ɓe yeddi Nelaaɗo, ɓe yeddi Allah, ɓe darti sharia Allah on, ɓe lorri julɓe ɓen, tawi hay huunde ko kamba kon fof huunde e heɓaali ɓe. Haa ɓe ara ɓe ina Nelaaɗo, awa, fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Ko wiinoɗaa heɓa e men kon addi non ɗum jooni. A yi'aali men waɗi menen ko men haɗaa kon. Awa kamba on yo ari. Ta neɗɗo kambo Allah hawja. Inna rabbaka la bil mirsad. Allah no habbi ka on tigi yuloyta. Kono bonnaaɗo kan no hawji tun. Wa min ayatihi, no jeyaa e maandeeji makko ko hollata wonde kanko Allah ko o jon doole, himo woodi, ko kanko tagi. Ko jeyaa e ɗi maandeeji anndinooji ɗum, aljawaari, laaɗe dogayɗe ɗen. Aljawaari dogayɗe. Jawaari ko jam'u jaariya. O addi sifa mawsuufu on addaaka. Ko heewi kon Aarabu ɓen, say ɓe sifoto huunde tawa nde wowlaama tawa ɓaawo. Sa inni juutuɗo on ari, juutuɗo on ari, hombo? Wiya gorko no arde, inna non awa, juutuɗo on. Ɗo ko faanda ɗo ko assufunu. Wa min ayati, no jeyaa e maandeeji makko, assufunu, laaɗe, aljawaari, dogayɗe, fil bahri, ka maayo, dogayɗe ka hoore ndiyan. Ko maande. Kal a'lami, ɗen hino wa'i wano tule, ma pelle. A'lam ko jam'u alam. Alam ko kala ko maande tawata a haynoto ka woɗɗi, na ko huunde kaari ni. Ko o ɓura gollitireede ko pelle, aljibal, aljibalu arrafi'at, aw almurtafi'at, pelle toowuɗe ɗen. Ɗum ɗo ko maande Allah subhanahu wa ta'ala, ngi batowi moƴƴinaangi, ngi rondoto tonuji guluuji jelu, conteneur ji jelu, kangi hoore maggi étage jelu ngi woni. Sa yi ngi a sikkay tun ko saare. Maande Allah nden no yaltitiri ɗon nokkeeli ɗiɗi. Allah moƴƴinɗo, taguɗo on neɗɗo moƴƴinɗo kan laana ɗon, on bato ɗon. Wota haawo bato moƴƴinaaɗo on, ronka haawaade moƴƴinɗo bato on. Ta haawo lineetiije ɗen, ronka haawaade moƴƴinɗo gite ɗen. Ɗon ɗo, Allah taguɗo o neɗɗo, o ɓiɗɗo Aadama no o fanɗiri ni, waawi moƴƴingol on alhaali ɗon, ɗe batooje ɗe annduɗen. Ɗum ɗon no holli Allah no ñeeñi. Ɓay si Allah moƴƴinaano neɗɗo on, tagi neɗɗo on, neɗɗo on waawataano waɗde ɗum ɗon. Nokku ɗimmo on ka maande Allah feeñirta, ko o bato ɗo fow wonugol e hoore ɗan ndiyan. Ɗan ndiyam rondo ɗum. Ɗum ɗon kadi ko maande wonde goo. Ɓay ko bato o moƴƴini wo, si tawi ndiyam ɗan ɓeeɓi jooni haa lanni fes, o deppike ka njorndi, o hewtoyi ka ndanka, ɗon o dogata. Inna safinata la tajri ala yabasin. Tarju salamata la tasluk masalikaha. Inna safinata la tajri ala yabasin. Ya tanƴini kise, ya faala kisal, ya faala ɓuttu e jam, a etaaki no heɓira ɗum. A ɗayna e hoore ma. Piiji ɗin a waɗa e sabuuji ɗin. O wi anndu laana kan dogata e hoore njorndi. A faala laana kan dogo, a naɓay ka ka ndiyam. Ɗum ɗo ko e maande Allah. In yasha, si mo faala kanko Allah, yuskini riha, o deƴƴintinna henndu ndun. Riha, ɗo ɗo qira'a bil ifrad. No woodi qira'a goɗɗo go sab'iyya, yuskinu riyaha bil jam. O deƴƴina henndu ndun. Fa yadlalna rawakida. Laaɗe ɗen wona ko ɗe deeƴuɗe, ala zahrihi, ka hoore maayo ɗon deƴƴita ɗon. No wonno laaɗe goɗɗe goo, ko henndu ndun e woni moteur on, ko henndu ndun puusata, henndu ndun woni pression. E ɓen ɗe sharaih, ɓe waɗa ɗe, moƴƴina ɗe haa ɓe gayna, ɓe waɗa wano wudere, ɓe waɗa goɗɗum, henndu ndun tappi ɗon, yaha, henndu ndun duña, naɓa. So on tigi faalaama turnude ko yo wurtir ni, ka wurtiri ɗo ni, ko ɗon woni e yaarude. Ko non laana fuɗɗori. Si Allah subhanahu wa ta'ala deƴƴini ndu henndu, hay huunde ko marsata alaa. Hay moteurji ɗin fof on tawa no woodi kadi woni e foofirde, pooɗa henndu ɗi naɓa nder ton. Pression on be henndu tawe. Si Allah itti ɗanini ndu henndu few, tawa henndu alaa, hay cintum, avion wirata, oto dogata, hay fus watta, huunde marsata. Ndu henndu no jeyaa e neema mo Allah neemini ɓiɗɗo Aadama on, haa o elti ndu henndu, o elti haqqille neɗɗo ɗen waawugol dunkitorgol ndu henndu. O wi si tawii no mo faala, o deƴƴintinna henndu ndun, ɗee batooje, ɗee laaɗe, ɗe wona, ɗe wonta, fa yadlalna, dhalla. Min akhawati, akhawati madha? Ha? Min akhawati kana. Ha? Dhalla Muhammadun amilan. Dhalla. Min akhawati kana. Fa yadlalna, jooni non o nunu niswa, ɓay nunu on ɗo waɗi laaɗe ɗen wasi tawi ko sonnaaɓe. Nunu niswa e ta'u al-fa'il al-mutaharrik, si tokkike e fi'il mo tawata harfeere mum sakkitiinde nden ko shadda waɗa, ko idgham, e fukkul idgham. Andi dhalla. Addi ta'ul fa'il mutaharrik. Kono wiyata dhalaltu. Dhalaltu. To fukkul idgham, a hoɓɓitay ko takkindiranoo ko on itta ko mbe waɗa feere. Fa yadlalna rawakida, rawakid, jam'u rakid, rakid, arrukudu, wiye ko stable, deƴƴa ɗon, hara alaa ɓeydaare. No gollitee ɓe inna assuuqu rakidatun. Marché on fewndo no deƴƴiti, hay huunde alaa e yahude. Ɓe inna arrukudul iqtisadi, économie on no dembi, no deƴƴiti, alaa ɓeydaade. Inta rukud. Si woni rakada, da, hara ko da, ko seppugol, ko sopputugol, ko coowagol cikko, maa ko yahugol. Ala zahrihi, si huunde wonti e hoore mun ɗon deƴƴiti dow, wi'e zahar, ɓaawo, keeci. Laaɗen ka hoore ndiyan woni. Ɗo konti zahar, ɓaawo. Way si goɗɗo hippike jooni ɓaawo makko ngon ɗo. Way si maayo ngon ngo hippi, ko wontiri dow ko kontaama ɓaawo. Ko wontiri nder ko ɓeyna batin, ɓeyna batin al bahar. Nder maayo ngon, dow mo ɓeyna zahar. Laare ɗen wona ɗon demba ɗon. Inna fi dhalika, tabiti wonde ɗum ɗo, no e nder ɗum ɗo, la ayatin maandeeji, li kulli sabbarin, wonande kala heewuɗo muñal, shakurin, heewuɗo yettugol Allah. Sabbar. Man idha btuliya sabara. Idha tawata si tawi jarrabuye heɓimo, o muñño. Si o okkorama neema, o yetta Allah. Oɗo ko sabbar. Muññagol koddoreeji Allah ɗin. Ko Allah hoddirta e hoore on tigi, ko tawata welata wonki on tigi kin. Ɓorde e nawnaaje, haa e baasal, haa e waaweede, haa e mayreede, haa e nawnireede, ɗum ɗon fof muññagol ɗum. Ari e muññagol lorraaji ko yimɓe, ara e muññagol faaleeji, ko wonki pooɗanto faaleeji. Ara e muññagol dewe ɗen, waɗugol dewe ɗen haray sattene no woodi e muɗum, immagol subaka yaha juuloya ka juulirde, hoorugol, yahugol hajjoya. Ɗum ɗo fof si on tigi muññaaki, o waawata, o watta, o hippata. Ɗum ɗo no wonande ɓee ɗo siforɓe ɗum ɗo tawa ko muññotooɓe, ko yettooɓe Allah, ko annditooɓe neemaaji Allah ɗin. Si ɓe ndaari ɗee ɗo laaɗe, e ko Allah tagi ɗo ko, e nde moƴƴere Allah, e ngoo maayo, ko elti ngoo maayo ko, o deƴƴintini maayo ngon, tawi yimɓe no waawi huutorde maayo ngon. Ɗum ɗo ko maande dey, ɗum ɗo waɗay haa ɓe anndita Allah, ɓe yetta Allah e ɗi neemaaji makko. O wi, "Aw yubiqhunna," ma si mo faala, ay in yasha, yubiqhunna, si mo faala kadi, o halka laaɗe ɗen. O liye jooni wi'go ko ɗe deƴƴiti tun, ɗe wona ka hoore ndiyan ɗon. Fa yadhlalna rawakida, bal yubiqhunna ay yughriqhunna. Si mo faala, o yoola ɗe, o wadda keni aroya, maayo ngon waɗa pelle pelle, ara lappa ɗon. Ɓeyna rasati safinatu fi umqin yuqaddaru bi 12 kilo. Saa'i goo ɗum waɗi bato yoolino, ɓe inni ɓorde hoore ndiyan ɗan dow, heɓi ka bato on demboyi ɗon ka ndanka, fayre no ɓadi kilo 12. Saa'i goo, Grande Bretagne, hari law nun, kamɓe porto ɓen fow ko British ɓe ɓen ɓurno waawde moƴƴinde laana. Ko kamɓe woni karamoko ɓen. Ɓe bewi noon, ɓe moƴƴino laana, ɓe inni safinatu la tughraq, wo ko laana ka yoolataako. Ɓe ndaari kummaluɓe maɓɓe, ɓe inni yo ɓe jiindu, ɓe waɗa promenade e ka laana ɗo. Ɓe yahoyi haa e hakkunde e muhiitu goɗɗo goo, océan goo. Allah addoyi qita min athalj, e honno wiyetee, ndiyan fenndiiɗan. Ari waɗi bato on pecce ɗiɗi, nde yaari to, nde yaari to. Allah ti, "La taghraq faqad ubiqat." Allah mo jogii doole, kono wonde o muññoto ɗon haa yimɓe sikka o jooni o waawataa waɗde hay huunde. Waawi. Aw yubiqhunna. Aw yubiqhunna, ma o halka ɗe laaɗe, o yoola ɗe. Aw baqahu, ay ahlakahu. Maana, na laaɗe ɗen o halkata, ko yimɓe laaɗe ɗen. Tawa si yimɓe laaɗe ɗen halkaama, haray laaɗe ɗen halkaama. E Arabu, ahyana yutlibuna al-mahalla wa yuriduna al-halla wal aks. Wonde ɓe wowlay fii nokkuure nden, Ɓe tugga hondu e nokkuure nden, ɓe yewtida e nokkuure nden, kono ko ɓe faandi ko wonɓe ɗon ɓe. "Was'alil qaryata allati kunna fiha." Ko faanda ɗo ko yimɓe saare nden. Ɗo halkugol ɗe ɗo laaɗe mana ko halkugol yimɓe wonɓe e ɗe laaɗe ɗo. Bima kasabu, sabu ko ɓe faggiti kon kamɓe, ɓay na laaɗen faggitoto, ko yimɓe faggitoto. Si Allah no muuyi jooni, ɗe laaɗe o munca ɗe, o yoola ɗe few, sabu boneeji ko yimɓe wonɓe ka laaɗe to woni e waɗde kon. Jooni laaɗe goo ko konti hôtelji. E nooneeji yeddugol Allah ɗin fof no nder ton. Ko batooje tourisme, ka yaretee, ka ametee, ka jeenetee, ka fijetee, ka piiji ɗin fof, piisinji no nder ton. Waɗa ka leydi ga, hiɓe ñembini nder ton, ɓe ko ɗon jinda, ɓe ƴawa e ɗum, ɓe jinda, ɓe yaha, ɓe ara. Si Allah no muuyi, ko ɓay tun Allah kanko mo muññi. Ko Allah to, "Wa ya'fu an kathirin", mo yaafo buy, sabu na nokkeeli buy. Kono, "Wa ya'fu an kathirin", himo yaafo bus. Boneeji kono e waɗeede hara o nanngitirta yimɓe fewndo ɗo. Imma istidrajan, imma ko haa on tigi nanngo moƴƴi. Kaatu, jarrabuye alaa e arde. No waawi ɗum ɗayna on tigi no wiide non on tigi sikka ɗum ɗo awa ko giggol Allah wonde joma Allah yeggiti fii makko. Fii no nanngal ngal tiiɗira. Ma Allah yurmeende mum tun o tertoo mo ɗum. Ko Allah sallallahu alaihi wasallam maakon, "Inna Allaha la yumhilu lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu." Allah no muññanoo tooñoowo, muññanoo mo, accana mo ɗon lef juutuɗo. O gera ko faalaa o, haa si o nanngii mo, ɗon tawa o fuutataako hannde kadi, lam yuflithu, tawa hannde kadi alaa ka o ɓoccitora, to ko ɗo wiyata ɓoccitagol, ene wiyete fuutagol, tawa o fuutataako hannde kadi. Ɓay pellet, fure dogataa. Si wiyaama woni fure, ɗon wiyata, o wiyata jooni, "Habbo giɗo mi doga, habbo mi ɗaɓɓa ka mi hamma." "Wa ya'lama alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis." Wa ya'lama, no anndi, alladhina ɓen yujadiluna ɓe no dukida fi ayatina, fi aayeeje amen ɗen, yedda aayeeje amen ɗen, adda hujjaaji fenaande, ma lahum, alanaa ɓe ñande darngal min mahisin dogirgal. Mahis wiyete wappitorgal, ma luncitorgal, ma ɗum, bakitorgal, ma dogirgal. Alaa ka laawore few. Ka aduna ga, si tawi neɗɗo maɓaama, maapinaama, mo waawi dogude. Waawi dogude fes, o yaha, o laawoo ɓen ɗon fes, o yaha, o fattoyoo nokku goo. Mo waawi ñeeñinde haa ka sikkatanoo ko o yaltay, o yalta fes, nane, o hewtoy mo nokku kaari. Min nani ɗo e radio kaari, no ina o hewtoy nokku kaari. No waawi wonde. Kono, ka laakara ton alaa, ɓay ton ca'e tati alaa ton, ko ca'e ɗiɗi woni ton. Ko imma on tino ka aljanna, maa mo ka yiite. Fama utitum min shay'in, kala wo ko okka ɗon e huunde, fa mata'ul hayati dunya, ko daka mata, ko ko duncitorte, ko huutorkoy, ko naftorkoy, ko mbelenduru, ko dakamme hun ka ngurndan aduna ɗo. Kala ko okka ɗen e ɗi neemaaji ɗi fof majji, ko mata, mata on qalil, dakamme seeɗa ni. Si ko jawdi, si ko laamu, si ko teddungal, si ko jiidi, si ko cellal, ɗiɗo fof ko mata, ko ko duncitorte seeɗa ni. Alaa. Imma hara kañum lanni, ma an okkanooɗo, wonnooɗo duncitorde, taw an a lannino. Taw hannde kadi na an woni duncitorde. Taw wiyete ko ɗo kaari wonno, ko kaari doginayno ngal, ko kaari laamino, ko kaari marno ɗum ɗo. Koye mata'ul hayati dunya. Wa ma inda Allahi, ko woni ka Allah kon e neemaaji, e moƴƴereeji, e ngaluuji, e ɓuttu, e teddungal, khayrun, ɓuri moƴƴude. Wa abqa, ɓurata kadi heddaade lutta, kono ko homɓe? jeyi ɗum. Lilladina amanu, wonande ɓen gomɗinɓe, wa ala rabbihim, e hoore jeyɗoɓe maɓɓe, yatawakkaluna, woni ko ɓe yowiti. Khayrun wa abga. Khayr ko ismu tafdil, lasli on ko akhyar. Ashar, akhyar, wano ari non abga. Akram, a'lam, aqra'u, absaru, afham. Ko ɗum ɗo wazn on, ko wazn af'al. Si tawi piiji ɗiɗi ɗi kafi goɗɗum, ɗi yahi haa nokku goo ɗum ɗa seɓike. Kon ko seɓi ɗon, sa faramide ko ɗum ɗo ɓuri ɗum ɗa, ani si nama kaari ɓuri kaari, hawtiti ɓural seeɗa, ɓe yahi noon haa oya feƴƴitoyi. Sina ɗum si tawi eɓɓondira hay seeɗa, wiyataake kaari no ɓuri. Ta eɓɓondiri ɓen an kadi. Kono ɗiɗo konngol ɗiɗi, khayr e shar, ɓay Arabu ɓen no ɗuuɗi wowlu jintini ɓe itte ɓeyni khayru ko akhyar. Hada akhyar min hada. Hada asharru min hada. Hada shar. Fof no selli. Ko woni ka Allah ko. Hara noon hiɗen annduno ɗum. Wallahi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wonande noon gomɗinɗo anndi ɗum, yowitiiɗo e Allah, fawiiɗo e Allah kadi. Walladina ɓen, fahin ko ɓeeɗo ɓe tawata ko woni ka Allah kono ɓuri moƴƴande ɓe, ɓe heɓoyay ɗum kadi, ko ɓen wona e sife. Walladina ɓen ɓe tawata kañum, yajtanibuna hiɓe woɗɗito kaba'iral ismi wal fawahisha. Qira'atul amma kaba'ir bil jam. Hamza e Kisa'i, kamɓe ɓe jangi bil ifrad. Walladina yajtanibuna kabiral ismi, kabiral ismi wal fawahish. Kabir. No sella, si tawi mufrad, waɗama idafa e ismu, muhalla bil al, ya'khudh, wa in kana mufradan, lakin ya'khudh hukma al jam'i. Wano Allah wino, rahmatullahi, rahmatu rabbika. Ɗon ɗo, wona ko kalima on ko mufrad, kono ko fanda ko yurmendeji. Idan foti en wi ko kabiral ismi, ma en wi ko kabairal ismi, ko gotum. Ɓe ɓe tawata no woɗɗito, yajtanibuna, al ijtinab huwa tark wal ibtiad. Hiɓe woɗɗito, hiɓe terto fes kabairal ismi, mawɗi ɗin ka bakkatuji, bakkatuji mawɗi ɗin, al kabair. Wanno wo defte walli faade wiyetede al kabair, bakkatuji mawɗi ɗin. Hiɓe ɓen memugol faggitagol ɗin bakkatuji mawɗi. Wal fawahisha, e fantuɗi ɗin, ñidduɗi ɗin. Al kabair e fawahish no serti, woɓɓe ini ko gootu. Al kabair hiya al fawahish. Al fawahish kulluha kabair. Woɓɓe ini o. Ɗo ko am e khas. Fa kullu fahishatin kabira, wa laysat kullu kabiratin fahishan. O fahishatan. Ɓe wi fawahish ɗiɗo ko fanda ko hudud, ko yowodiri zina. Zina ɗum ko fahisha. Ɓe sariga, nguyka, ko kabira, ko fahisha. Kono si ƴetti joni shirk, ko kabira, kono na fahisha. E konngol ɓe sihir, mbileyagal, ko kabira, kono na fahisha. At-tawalli yawma zahf, dogugol ñande julɓe e heeferɓe ñorondirani. Ɓe ni ko kabira, wona fahisha. Kono ɗiɗo ko fof ko ɗi gootu. Kaba'ir on e fawahish, fi kala al atfu yaqtadi mughayara. Kono fof, yani fawahish on naati ko kaba'ir. Ɓe no woɗɗito bakkatuji njani ɗin. Wal fawahisha, e bakkatuuji njani ñidduɗi ɗin. Wa idha ma ghadibu, si tawi ɓe tikki, ɓe hum, kamɓe, yaghfiruna, hiɓe yaafo. Ɓe sifa ɗo sifaaji ɗiɗi, sifaaji moƴƴuɗi. Woɗɗitagol bakkatuuji njani ɗin. Ɗin ɗon neɗɗo e enen ɓiɓɓe Adama ɓen. Aɗa maaki aw kullu bani Adama khata'un wa khayrul khata'ina tawwabun. Duumi ke ɗin to sooki, ɗi njanɗay haa ɗi wontoya mawɗi. Ɓe ini al israru fi saghar kadi yuhawwiluha ila kaba'ir. Felle ko ngo njanɗi o, ko kaaƴoy seeɗa seeɗa mottondiri haa woni pelli. Bakkatuuji to sooki ɗin, on tigi no wadde ɗi sowno wo sowno. Alaa e wadde kadi dewe ko montata ɗin ɗon, ɗi wonoya jooni mo ko baaji njani moolanaɗi Allah. En anndi étage ko njanɗi o, ko biriki koye seeɗa seeɗa fuɗɗora. Kono ɗin ɗon bakkatuuji to sooki, dewe ɗen si tawi Allah jaɓiiɗe, on tigi laɓɓinani Allah, montay. Aɗa maaki, as-salawatul khamsu, wal jum'atu ila al jum'ati, wa ramadanu ila ramadan, mukaffiratun lima baynahunna, idha jutunibatil kaba'ir. Si on tigi juuli julɗe waktuuji ɗin joyi, no haaniri non. O juuli juma, o hoori suumaye, ɗum ɗon monta e bakkatuuji to sooki ko faggito hakkunde mum ko. Bakkatuuji njanɗi ɗin ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tuggi hondu e ɗi jeɗɗi. Ko naa ɗin non tun. Wonaa ɗin non tun. Ɗin ɗon non no tawa nder ton. Al ishraku billahi wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq. Wa sihru wa aklu riba wa aklu mali wa qadhfu al muhsanati al ghafilati al mu'minat wa tawalli yawma zahf. Ɗiɗo jeɗɗi, ɗiɗo no annda kam pellet ko e bakkatuuji moolanaɗi, kummaluuji bakkatu ɗin ɗi jeya. Ko naa ɗiɗo tun. Daabitu on anndugol en ko o bakkatu ɗo ko njano, o ɗo ko tosoko. Kala bakkatu mo tawata hidde no waɗana. On bakkatu ɗon ko e bakkatuuji njani ɗin jeya. O nde yehi ka makko baaji. Kala bakkatu mo tawata Allah no kambirani on waɗɗo on bakkatu ɗon lette. On ɗon yahi ka bakkatuuji makko baaji. Kala bakkatu mo tawata kuddino e muɗum, on non kadi tawti ka makko baaji. Idan sen ndaari ɗo, baddi waddugol e fenugol e wongol dayus tawa hirana ɓeynguure mum nden, ɗum ɗo fof naati ka bakkatuuji njani. Sonnaajo ma gorko tuppugol ɗakkudi muɗum, ma toni muɗum, ma fembugol ɗum ɗo, moƴƴintinna ɗum ɗo, ma ɗum mooragol mes, ɗum ɗo fof kuddino e muɗum. Ma gorko nantinagol e debbo, e debbo nantinagol e gorko, ɗum ɗo fof, ɗiɗo fof ko bakkatuuji kuddino e mum. Idan kala ka kuddi woni e mum, la'ana Rasulullah, ma ɗum la'ana Allahu man fa'ala kadha. Ɗin ɗon koye bakkatuuji njani. Neɗɗo foti rentaade ɗiɗo. O wi ɗo kadi, on ɗon ko sifa. Wonde ɓeeɗo bakkatuuji njanni hiɓe woɗɗitiiɗi few. Sifa goɗɗo goo, wa idha ma ghadibu, si ɓe tikki, ɓe seytini, neɗɗo tikkata o seytina sina o waɗa ko metti. Ko imma ko haqqe makko ƴetta, ma o tooña. Si tawi ɗum waɗi, hum kamɓe yaghfiruna hiɓe yaafo. Ɗo Allah janti yaafagol ɗo fi ma'radi al-madhi. O manti yaafotoɓe ɓen. O aray kadi yeeso, e janngoya yeeso, mo manti kadi fayini mo janti yottotooɓe ɓen, tawi tawi ko fii mantugol o woni. En aroyay ko honɗum karamokooɓe ɓen, honno ɓe hiɓɓindiri hakkunde ɗee aayeeje ɗoo. To o jantike yimɓe moƴƴuɓe, o watti ɗon wonde hiɓe yottoo. Ɗaa o jantike moƴƴuɓe ɓen, o inni hiɓe yaafoo. En aroya yeeso anndugol ko honno ɗin ɗon no piyondiri, kaa ka bee no waawi cippineede nokku goo. O wi, "Walladhina stajabu li rabbihim." Ɓee ɗoo ɓe tawata ɓe nootike jeyɗo ɓe on. Ɓe nootike Alla e noddaandu liimaanu. Naate ka lislaam wonon julɓe, ɓe wi men jaɓi. "Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ɓe nootike Alla e gomɗingol ngol, wa aqamu salata, ɓe ñinni julde nden kadi. Bi shurutiha wa hay'atiha. Ɓe ñinni julde nden wondude e shartiji mayre on fop hara no timmi, e mbaadi mayre nden haani waɗireede non kadi fop ta no timmi. Wa amruhum shura baynahum. Tawi kadi fiyaake maɓɓe on hakkunde maɓɓe ko diisondiral. Ɓe diisondiray. Wa mimma razaqnahum, yoga ko men arsiki ɓe kon kadi, yunfiquna, hiɓe okkitira, ɓe dépensa. Sifaaji. Ɓe nootike Alla ko Alla noddi ɓe kon e gomɗinal, e naatugol ka diina, e waɗugol farillaaji ɗin, tentiniinde e julde. Tawi hakkunde maɓɓe kadi, si huunde yani ko ɓe diisondiri. Woɓɓe ini ɗum ɗo ko faandaa ko yimɓe ta kamɓe Madina. Wa amruhum shura baynahum. Ko fewndo ɓaawo ɓe nani fii Nelaaɗo. Nelaaɗo immini délégation ji haa e maɓɓe. Ɓe yewtidi nuqaba. Ɓe jooɗoyi e galle mawɗo maɓɓe on, ɓe wi, "Hii, fii o Nelaaɗo ɗo Muhammad, en nani innde o Makka. En nani ko o waddi e yimɓe makko ɓen ton. O immini ɗo délégation e meɗen ga, ɓe weeɓitani en fii programme makko on fof, ko honɗum yiɗe." Ɓe diisondiri ɗon haa ɓe haldi, ɓe fotti, "Hey, jaɓen ko o wi'i kon. Si en jaɓi, ko watten, yeetoɗen mo ɗo ka men ɗo ko tooli makko, so hewti ɗo, goɗɗo watta mo hay huunde, sinaa tuma rewi e men, enen e ɓeynguure meɗen e jawle men ɗen fof." Ɓe haldi, ɓe fotti ɗum, ɓe diisondiri ɗum ɗon. Woɓɓe wi ko ɗum ɗo woni ko faandaa. E no yaaji ɓuri ɗum, ko goonga ɗum ɗon, ɓen ɗon ɓe diisondiri, Alla mantii ɓe, jarnii ɓe, feere maɓɓe nden tawi le ko moƴƴere. Kono ɗum ɗo ko jikku e jikkuuji julɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama kana yastashiruhum fi umuri al-harbi. Nelaaɗo o diisnoto sahaabaaɓe makko ɓen, tentini ko yowondiri fii gereeji ɗin. Ka Ghazwatu Badr, ɓaawo ɓe tawi ɓeya ari, ɓe ɓe fokkitannoo ɓe laawike. Jooni ko piiro ngon ko ɗum saatana. O wi'ino, "Ashiru alayya ayyuhal qawm." Ene jooni wowle, yeetee lan ko mi waɗa. Ko onon yo yimɓe. Abubakar immi maaki, o moƴƴini maaku labaaɗo. Laaɗo welti wi'i, "A jaaraama, yo Allah yoɓe ko moƴƴi." Miqdaad ibnu Aswad immi kañum kadi wowli haala labaaka. Laaɗo du'anii mo. Kono haa jooni mo jokko men, koni, "He yimɓe, koni yeetee lan ko mi waɗa." On tumaati noon, Sa'ad ibn Mu'aaz o immi, o yewti noon. O wi'i, "Men gomɗinii ma, men goonginii ma, men hoolike ma, men jaɓii ko cippinaa e maa kon. Men jonnii ma aadi e hoore ɗum. Men firtataa. Si a ƴettii men jooni, a naɓii ka maayo ɗoo, yo men unto e ngoo maayo ɗoo. Men fof men untoto, hay gorko gooto luttataa. Yah, naɓu en e barki Alla ka, ko tawɗaa o." On tumaati o welti. Ɗen anndi kadi ɓaawo o ari, o waɗi camping makko on nokkuure, sahaabaajo goo wi'i, "Enen Nelaaɗo, ko Alla wi'i yo en wonu ɗoo, yo en weeru ɗoo, si tawii ko Alla yamiri en ko wahayu, haray Alla no ɓuri anndude. Kaa ko plan fii gere, ko haqqille tun fii gere werniɗaa, wi'ɗaa en wonu ɗoo." O inni ɗum, "Na Alla yamiri mi de, ko sikkugol haray ko ɗoo ɓuri moƴƴude, ko fii plan gere." O wi'a wanaa ɗoo. Mahen lumboyen, wattiren ndiyan ɗan ɓaawo meɗen, wontiren toonin ton. Enen maɓɓe nanngondiren, si en piirii, si wulii, en hatonjini e yargol maa lootagol, en yiltoto enen ɓaawo ga yaren lootoɗen, kamɓe ɓe alaa ndiyan. Si a wuloy haa o ɓay ko Sahara, hay si ko ɗon ka kan doginay ɓe. Ko diisinagol non. Ko woni o diisinata ko ɓe, ko farillaaji ɗin. Wahayu on ko arata kon farilla, julde ɗen ko haa sabakaari, hoorugol ngol ko nii, ɗum ɗo ɗin ɗon, ɗum ɗon ko yamiroore woni arde. Sahaabaaɓe makko ɓen, Khulafa'ur Rashidun, ɓe ƴetti ɗum ɗo kadi, o mashura, shura, diisondirgol ngol ɓaawo makko. Ɗen anndi ɓaawo Nelaaɗo faatike Abubakar, taw lontagol Abubakar ngol ko diisondiral. Ɓaayi Nelaaɗo toɗɗanooki ko hombo lontotoo ɗum, abadan. Wonaa ko Shi'a ɓen fenata kon e defte maɓɓe. Defte maɓɓe ɗen no yeddondiri, ɗeya no wi o wasino. Goɗɗo goo inni o wasiyaaki. Jooni ndaare hooreejo maɓɓe on, maayuɗo ko neeɓaali, mi alaa jammutude. E deftere makko o inni, "Ya Rasulallah, satatahammalu mas'uliyati aw tabi'ati dalal ummatika, li'annaka lam tusi. Limaza ma awsayta ya Rasulallah?" O wi, "Nelaaɗo, ko honno hayno wasiyoɗaa ko hombo lontoto ma? Awa ko an ronditoto kala mofte maɗen ko waɗi kon ga e tanaaji e gereeji e ɗum, ɓay ko an salino wasiyaade." Jooni noon defte goo no e maɓɓe goo no wi Ali ko wasiyaaɗo. No, a faamata. Nelaaɗo wasiyanooki few. Jooni noon ɓaawo Nelaaɗo faatike, ɓe diisondiri ka Saqifa Bani Sa'ida. Umar wi, "Laqad radina li dunyana man radiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li dinina." Menen men jaɓi, men weltori fii aduna e fewjan men ka aduna amen, mo Nelaaɗo weltorno fii diina amen kan. Mo Nelaaɗo jaɓuno weltori yo hikko yeeso ka diina amen, hayta men jaɓa on ɗon hikko yeeso fii aduna amen on. Menen men jaɓi, he, Abubakar, mi waɗi ma mubaya nani, an woni amir on. Jokkondira. Ɓaawo harbu ridda ari, ɓe yaltuno ɓe inni menen do haray hannde kadi fii zakka on ɗum ɗon haray men acciri ni. Ko impôt mo min jonnano Nelaaɗo, Nelaaɗo faatike lan ni, min jonnata hay gooto. Abubakar, o mooɓuno sahaabaaɓe, o inni, he, o inni muraadu ɗo, ko honno yiiɗon? Min ko mi faalaa ɓe, ko kaafa, hakkunde men maɓɓe ko kaafa. Haa ɓe yiltoo e ko ɓe wii ɗoo ko. Omar inni, ƴettanen kaafa wonɓe wiide la ilaha Rasulullahi. Hiɓe juulude. Ha, ɗum ɗo no metti fii de. O wi, ha. Abubakar wi, ndaarale feere annen ko nden woni feere. Wallahi, la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zakati faqad jama'ahum Allahu fi akthar min 80 aya. Wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunaha ila nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alayhi. Almuhim, Allah yilto e feere Omar nden, tawti feere Abubakar nden, sahaaba ɓen fof tawti ɗon, ɓe waɗi gere on, haa ɓe ɗannini on fitna ɗon. Fi mirasil jadd wal ikhwa. Ay mirasul jadda. Pati ko jelu heɓata. Ɓaawo ɗum on mas'ala ari ɓe jiɓi. Ɓe noddondiri ɓe ni ene. Hihi, ko honɗum yiiɗon? No woodi annduɗo ɗo ko honɗum Nelaaɗo ñaawono fii patiraawo ko geɓal muɗum e junngo taaniraawo muɗum? Ɗani Ma'qal ibn Sinan, ɗon on tuma o yalti, o inni min dey, o seedi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, o jonni mo jeegaɓal. E nokkeeli buy, mawaqifuuji buy, ko tawata lintataako, tawata ɓe diisondiray, haa feere maɓɓe fotta e huunde, on tumaati ɓe waɗa nden huunde ɗon. Ɗum ɗo julɓe ɓen ko ni haani. Wonaa wiigol to min ko mi wii kon ko ɗum. So on jaɓanaa lan miɗo wakkili lancen. Ya akhi, wota waɗ ɗum ko waɗi, si nde feere ma nde adduɗaa ɗo, tawi nde na nde sawa. A obligé yimɓe yo ɓe jokku nde feere ma. Tana yaltoyi e ɗum non. Man yatahammal? Homo rontito conséquence on? An. Ko ɗum waɗi sa adda feere e jama, addu, si ɓe jaɓi weltoɗaa hulaa, ta ɗum defu tana. Si ɓe jaɓaali weltoɗaa a daɗi. Kono tawi tun min ko mi wowli ɗo wo jaɓataake, ɓay non ko ɗum, min do mi sortike ɗum. Puisque min ɓen ɓe teddina konngol am, ɓe waɗanani, ɓe wattani, a yaali kaare mi wol ɗon tun ɓe bugiti haala kan. Na non. Mashura, ko e an ko ya addu feere ma nde. Ɓay na wahayu, na wahayu, na wahayu woni cippaade ma. Ko haqqille ɓer ko yiɗa kon, no gasa hawrina, no gasa ronka hawrondirde. Ɗum ɗo woni ko haani hakkunde julɓe ɓen. O mantiri ɓe ɗum ɗo, jaɓugol, nootagol Allah, ñinnugol julde nden, diisondirgol hakkunde maɓɓe. O watti ɗon wonde ko Allah arsiki ɓe kon kadi e jawdi, hiɓe okkitira ɗum kadi, ɓe dépensa. Na hende ko woni wo ko hin, ɗum ɗo, ɗum ɗo do haala ɗum manata ko. Mi gaynta ɗum, ñande wo ñande ko adde. O jokki kadi fahimmantugol ɓe, o wi, "Walladhina idha asabahumul baghyu hum yantasirun." Ɓe tawata si tawi heɓi ɓe tooñe, tooñe yani e maɓɓe, hum kamɓe yantasiruna, ɓe wallondiray, ɓe wallindiray, ɓe yotto. Andi ɗo, gongol, ga o manti yaafa gongol. Goɗɗo e karamakoɓe ɓen, ɓe wi, o ɗo, Abubakar ibn Arabi. Iza a'lana fil jumhuri wa as-saghira wal kabir, fa inna hadha yuntasaru alayhi. Wo si tawi neɗɗo on, bonɗo on, o feññini bone on few. O itti hersa kan, o waɗi ɗum yeeso jama on fof. O lordi njano e tosoko. O ɗo, wona yo muññi, ko yo yotte. O wi, amma si tawi on tigi tooñi, o huli, o qirritike, o torike yaafuye, o ɗo ko haray ko oya dow ga, wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Haray o ɗo ko yo yaafe. Ɗum wasi Allah, "Al-kadhimina al-ghayza wal-afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Amma o ɗo, gooto e tabi'ina en o wi, "Utu li anfusikum dani'atan hatta yatajarramul fussaqu." On hollu hoore moɗon jaasere haa yimɓe bonɓe ɓen yawo on, ɓe suusa on. Maana ɗon ko yon tigi hollu yottagol cuucal wakkilaare haa tawana wonɗo yawoto on tigi. Donc ɗum ni waaweten hiɓɓindirde hakkunde ɗe aayeeje ɗo. Woɓɓe no wii ɗum ɗo ko so tawi ko heeferɓe ɓen tooñi on tigi, to ko si ko julɓe ɓen, yani so tawi ko julɓe ɓen tooñuma, ko ya muñño, si ko heeferɓe ɓen ko ya wakkilo yottoɗa, kono al ayatu a'ammu min dhalik. Al muhimmu ndaareta. Si tawi ko yottagol ngol ɓuri wonde maslaha, ko ɗo muta nafude diina kan, nafata jama o, yottagol ngol ɓuri moƴƴude. Si on tigi no waawi yottaade. Si tawi ko muññagol ngol ko ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗon baraaji heɓoto, ko ɗon tana haray alaa e muɗum, wona neɗɗo, tawata si a yottike ɗon kadi o waɗoya bone ɓurɗo on ɗon, ɗon haray ko muññagol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Allah no manti moƴƴi non e nokkeeli heewɗi. Ɗo ko alhaali on wona e ndaareede, alhaali mo tawata ko on ɗon ɓuri moƴƴude o, ƴette o aaya nanondirɗo e ɗum ɗon o. Jooni non ɓay o wii yottagol, oɗo yantasiruna, intasara, no firta a yottagol an. Yatanasaru. Ɓe ɓen, si tawi tooñe yani goɗɗo e maɓɓe, ɓe fof ɓe immoto, ɓe tooñe on potto. Ɗo no yaadi e hadis, kan Rasul sallam maaki, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Wallu siɗɗo ma on, woni ko kanko tooñi, woni ko kanko tooña. Ɓeyni si kanko tooña, wallugol mo ngo ɗum ɗon haray tooñaaɗo no fota e walleede. Amma no si kanko tooñi, ko honno mi wallirta mo kadi hoore ɗum? Nelaaɗo maaki, nannga junngo makko ngon, haɗa mo tooñi, haray a wallii mo. Kono so a accidi mo hoore makko e mo tooñude, haray a wallaali mo. Jooni no ɓay o yamiri ɗo tooñugol ma, yottagol mo, Tawa al baghyu wa zulm. Fii wota yimɓe ɓen feƴƴite kadi keerol, o happani ɓe ɗo. O wi, "Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha." Njoddi bone, njoddi bone hun, ko bone hun yeru muɗum yoɓitirte. No nandi oya aya, "Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi." Si on yottoto, on lettaama, ka yottagol yotte beru ko waɗa ɗon kon. Oɗo aya no hara mawɓe fon ɗuman no yaaji, karamo koɓe no ƴetti o aya ɗo, naadi ka njottigu ka qisas. Ka qisas, yottagol, si goɗɗo wari goɗɗo e hoore tembete, shartiji ɗin fof timmi, haray ko yo yotte. Mo barmini goɗɗo e hoore tembete, ko yo barmine embere, yo yotte embere ko o barmini ko. Mo taƴi teral goɗɗo, ko sifa ngal mo mari sifa maggal, ko ngal taƴete embere ka ngala taƴa ɗon. Ko ɗum waɗi jungo ñaamo, mo taƴi jungo ñaamo goɗɗo e hoore tembete, ko jungo ma ñaam makko on taƴete. Si ko kollum wonku ka jungo ñaamo, ko kollum wonku ka jungo ñaamo taƴete. Taƴataake kollum wonku ka jungo nano, fii kollum wonku ka jungo ñaamo. Ko noon kadi si tawi ko teral timmungal, on tigi taƴi, kanko ngal makko nga, ko teral ngal timma taƴa. Teral timmungal taƴirtaake sabu ngal ɗon. Ko waɗi haray fotoniraali. Mana l'islam on jaɓata tooñe. Wona yottagol ngol, wona sincugol tooñe ɗen. Imamu Shafi'i, o ƴetti o aya ɗo, ko ɓe wiyata kon al-zafru bil haqq. Gañagol goonga mum. O wi si tawi goɗɗo waɗima hiila, haa ƴetti jawdi ma. A yoyi ka jawdi makko wedditi, ƴettu embere ko o hiiluno ma, ma o détourno ma e jawdi ma ndi, hay so o annda. Ɗo wiyete al-zafru bil haqq. Yani goɗɗo ari, o ñawlike ma, o salike yoɓude fes, ɓowran yorran, naadi juuɗe e koyɗe. A yoyi noon ka mbuuɗi makko waali. E ko mbuuɗi hombo ni? Ko mbuuɗi Alhaji Kaare. Adde ɗo mbiɗi mana ɓe. Ƴettu embere ko o ñawli ma ko, yani embere haqqe ma on. O watti e o aya ɗo, dalil, Nela sallallahu alaihi wasallam kano sonnaajo on Hindu, o inni, "Khudhi ma yakfiki wa waladaki." O sonnaajo wulliti, o inni, "He, moodi makko Abu Sufyan, o ko neɗɗo yoora junngoojo, jonnataamo dépense ko yonatamo kanko e ɓiɓɓe makko ɓen." Ɗo noon sonnaaɓe naa ɓe heɗo ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko beru worɓe ɓen tun. Nelaaɗo maaki, a, ene, jawdi makko ni ya waawi, ya yi'a ndi? O inni, "Hii, miɗo yi'a mo acca ɗon wonde mbuuɗi. Kono ko jonnata mi ko yonata mi ɓiɓɓe amen few." O yoori junngo haa feƴƴiti. Laaɗo maaki molti ƴetta e jawdi makko ndin embere ko yonete dépense ma an e ɓiɓɓe ma ɓen pet. Imamu Shafi'i ƴetti on ɗon hadis, hiɓɓindiri e o aya ɗo. O inni si goɗɗo no jogani ma goɗɗum, a ronkiino hettira few, Allah walli mo haa a yi'i jawdi makko ndin ka wedditi. Tawi ko o jogani ma kon no waawi iwde ɗon, ittu beru ko o jogani ma kon pet. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Taban ɗo, si tawi alaa ka rewa hay nokku, sinaa ɗon, hii, no dagi. Kono sinaa ɗum, ka lasri naa non. Wonaa ya ƴettu e jawdi goɗɗo ko tawata on haldana hay si himo jogani ma kanko. Kono noon si tawi alaa ka rewe few, a etike en, a rewi rewete ɗen fof, a waawali hettugol. Allah walli ma tawi hino ka ɗum waali. Ko ɗum wiyete al-zafru bil haqq. Yani ko hoccugol goonga mum, hoccugol haqqe mum, yani gañagol haqqe mum, maldegol e haqqe muɗum. O wi ɗon, awa si tawi on yottoto, ta on feƴƴintinnu dey. Faman afa wa aslaha, fa ajruhu ala Allah. O wi mo yaafike non o tooñuɗo ɗum. O moƴƴini kadi hakkunde maɓɓe, welaafi non. Fa ajruhu ala Allah, hara njoddi makko ndin ka Allah woni, Allah yoɓay mo. Ɗum wonaa ko weli fii goɗɗo tooñegol haa gayna, o muñño, o eto kadi fii moƴƴingol hakkunde makko e tooñuɗo mo. Kono wasi Allah subhanahu wa ta'ala o, o wi, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Wela fii. Kono Allah, innahu, no kanko Allah, la yuhibbu zalimina, Allah yiɗaa tooñooɓe ɓen few. Kala no on tigi tooñiri, Allah faalaaka mo. Ha, Allah no añi buy fewndo ɗo. Wala man intasara, e mo yottike, ba'da zulmihi, ɓaawo o tooñi, e ɓaawo o tooñaama, ba'da zulmihi, ɓaawo tooñugol mo, yani tooñegol mo. Mo yottike ɓaawo o tooñaama, fa ulaa'ika ma alayhim min sabili. Ɓen ɗon, laawol alaa e maɓɓe, maanaa ŋiñoore alaa e hoore maɓɓe, duwaa ka feleede. Yottiiɗo ɓaawo tooñaama, tawi ko beru ko o tooñaa kon o yottii, oo ɗoo haanaaka feleede few. Innama sabilu, anndu laawol ngol, maanaa feloore nden ko hombo jokki, ala alladhina yadhlimuna annasa, ko ɓen ɓe tawata no tooñude yimɓe ɓen, wa yabghuna fil ardi bi ghayri al-haqqi, tawa ɓe bewa ka leydi, ɓe bonna tawa hoore goonga. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, lahum, no wonani ɓe, adhabun, lette, alimun, muusuɗe. Wo ɓeyni oo ɗoo aaya ko faandaa ɗoo, ko julɓe ɓen ɓaawo ɓe newnanaama yottagol kamɓe kadi, gila ka Gazwatu Badr. Ɓaawo ɓe piyaama, ɓe raɗaama, ɓe yaltinaama, ɓe sasinaama, ɓe waɗaama piiji ɗin fow. Kamɓe kadi ɓe yottoyke, ɓe hendondiroy ka Badri to, ɓe wari 60 e maɓɓe, ɓe nangi 60. Aduna on tumaade fof woni e sonkugol, "E, Muhammad, ndaari ko geri. E, ndaari, ko yimɓe criminel ɓe ni, ndaari ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo." Allah cippini o aaya, "Wa man intasara ba'da zulmihi, fa ulaika ma alayhim min sabil." Mo yottike ɓaawo tooñaama, oo ɗoo o fotaaka e feleede. Laawol no ɓe feliree, laawol no ɓe haɓiree, laawol no ɓe waɗiree embargo alaa. Ko hombo foti e feleede? Ko ɓee tooñooɓe yimɓe ɓen e hoore meere. Ɓee ɗoo ka aduna ga no woodi ko habbii ɓe, laakhara to ɓuri. Wala man sabara, kono noon wallahi, wa ghafara, o yawti, o muññoo tooñe ɗen, o yawta kadi mone ko o waɗaa kon e conséquence mum on, inna dhalika, tabiti wonde ɗum ɗoo, la min azmil umuri, ɗum ɗoo ko e piiji njani mawɗi mawɗi ɗin jeyaa. Imma ko e piiji ɗi Allah yamiri ɗin mawɗi ɗin, azima, anndi ko rukhsa e azima. Ƴettugol ko ɓuri sattude kon, ɗum wiyetee azima. Rukhsa, ƴettugol ko ɓuri hoyde kon. Sala jooni, seteejo, o taƴugol ka seteyaagal, si ko e suumayee, ɗum ko rukhsa. O ɗuyta julde nden, ko rukhsa. O hawta hakkunde waktuuji ɗin, fana alansara, ma futuro e geeƴe, ko rukhsa. Azima on ko waɗugol fow timma. Jooni, si ndiyan no saaƴude, rukhsa no newna ya juulu kama. Azima on ko a yaltugo ka leydi e yaha ka julde juuloya. O wi ɗum ɗo ngol muññagol tooñuɗo ɗum, yaafo kadi fes, hara felaali mo hannde, waɗaali mo ɗum ɗo janngo. O wi ɗum ko e piiji njani njani ɗi Allah yamiri ɗin. Woɓɓe wi ɗum ɗo ko faana min azmil umuri, ko heɓata baraaji buy. Maana on Darɗen waɗo noon. نتوقف هنا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. E landal no arno hanki ɗo, ngal jaaba, go ngal rimi kadi landal goo. Ko jooni, yani ka fotondirgol hakkunde sonnaaɓe on tigi ɓen. Mo no mari jooni no sonnaaɓe nayo, piide misal, maa tato. Jooni non huunde yani, tawa ɓe fota e mayre, ko haqqee mo ɓe fotata ter, kono senndataako. Ɓe waɗi misal on, wano naɓugol goɗɗo e maɓɓe hajju. Tawa on tigi taaganaaka sinaa beru gooto pet nden hitaande. Ko hombo yaata? Ko jaajankaari kaa ko jaajankaari? Ɗo ko kucci ngen e kuccal ngal. Ko honno watte? Ko ɓe weeɓitante taw ko muññondirangol. Si mo bee wi'i min ɗo min muññoto, yahoowo on ko min. Haray kala haqqeeji kafaaɗi hakkunde yimɓe ɗiɗo maa ɓuri, tawa senndataako, ɓe muññondiranaali, haray ko watta haa goɗɗo e maɓɓe henndoo ko urɓa on. Jooni, imma o winnda jooni. Ni, o waɗa ɗum e kaydi. Si tawi ko ɓe nayo, kaydi hun gooto pet o winnda kun, o wi, "Awa, kaydi hun no winnda ton, kala e mon ƴettoyɗo kaydi hun winnda." So faala o siifay tun, waɗa kaydi o hina, si ko ɓe nayo, waɗa tatoy winndaaka hay fus, o watta e kun winndaaka kun, o ñobba. Hara non ɓe alaa ɗon de. Taw waɗu kadi maande o yeeto ene he, kadi waɗi wa ko ni kun, lam moddini kun, a ƴettoyay kun ɗo. On tuma ti imma o wallina hakkunde maɓɓe, o inna mo bee yo ƴettu. Mo bee ƴetta. Hara ko baataajo on, sinaa ɗum ɓernde wulay, kono haray ɗo ko on ɗon. Sallama so fokkitino setagol, ko non o gerdayno. Ko non o gerdayno, ko yo waɗ urɓa hakkunde maɓɓe. Mo urɓa on yalti wo. Tawa oɗo mi anndaa nandi haray o tawanooka ɗo ka darsu meɗen hanki. Ko honɗum woni wasiye meɗen e ɓen wi'ooɓe wonde ɓe Shi'a, Shi'aaɓe ɓe no janto innde Allah, wo yimɓe Ahlu Sunna ɓen kamɓe jantotaako innde Allah few, woɓɓe no wi'a ɗum. Ɓe ɗaynira mawɓe men ɓen, yumma meɗen, yummiraaɓe men ɓen, wonde kamɓe Shi'a ɓen e maɓɓe, kamɓe mawɓe men ɓen, ɓe fotti ka jantagol innde Allah. Wonde kamɓe wuri ɓe janto innde Allah, ɓe sansaali. Kamɓe ɓe yahaali ɓe janngoy ɓe sansi. Awa, naa ko yimɓe Wahabiyankooɓe ɓen yahi ɗo, acci diina mawɓe muɗum. Ko honɗum woni ko wasiiɗen ɓen? Hanki en yewtii ɗum ɗo fii ɗum ɗo haa en laɓɓini poy. Wi'oowo yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa ɓe janta ko innde Allah. Oɗo Adkaru Saba wal Masa. Kono noon wattanen fondo dey, wakkiloɗen dey. Si en ndaari ɗo ɓe tawata Adkaru Saba wal Masa. Ko winnda kon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko jantono innde Allah kon bimbi e kiikiiɗe. O fuutata ko ɗum few, no ɓowri yor. Hara ko goonga on tigi, si wonaa ɗum toon e juɗɗo ko seeɗa ɓe toon tagoy. Ɗen welsindi moƴƴino, ɗen welsindi ka du'agol, hiɗen welsindi ka jantagol innde Allah. Donc haqqe en janto noon innde Allah. Ɗum kam mo wii ɗum en, mo yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa janta ko innde Allah, o falji. Mo waawi noon wiide kaariijo on no welsindi. No waawi wonde. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kulli ahyaanihi. Nelaaɗo fewndo wo fewndo janto innde Allah. Fewndo wo fewndo. O maaki, "La yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah. Wota ɗenngal maa ngal set no loppi jantagol innde Allah. Ko haanu ɗum, no jantere innde Allah de, kono non kooma boriri nden. Jooɗagol waɗa kurunji, janto ɗon wowla gurgara, gurgara. Ɗum ɗon, Ahlu Sunna wal Jamaa kamɓe na non de. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala kanko himo nana. Sa suuɗi o nanay, sa haray innde Allah no jantere. Ko ɓeeɗo Shiya ɓe innata kamɓe, yani hiɓe tawti mawɓe ɓen wonde jantagol innde Allah ngol wona goonga maɓɓe. Kamɓe tun anndi ko woni e jantaade. Ndaare shirkuuji ɓe woni e waɗde. Fure wonɗo e keesuwal. Tawa fii memugol tun ngal keesuwal ɗon waɗay haa yimɓe warto. Ƴetta conci yo, so concol ngol yo memoy ngal keesuwal, kañum haray ko ɗaɓɓete kon heɓike. No gasa ki dunkiire kin, ki njanɗay, ki rima leemuneeje njane ɓuri ki hunsiire kin. Kono ki hunsiire kin kadi ko rimoy ko fanɗi wo, ko fanɗi ko leemune ki rimata, na mango. Kono sa ƴetti jooni leggal leemunne e leggal mango, a naɓi fof ka dunkiire, a aawidi nokku nguutu, ɗi njanɗi di ɗon, calɗi majji on sorondiri, leemunne ki fii no ɓatti, wi o nelaaɗo hay so naata e aljanna kono awra makko on taƴitana ɓe ka yiite, ɓaawo yiitino ɗum, o yiitino awra makko on Hafsa e Aisha. Ko honɗum oɗo luttini e diina? Wallahi ɓe ɗaynay, kono anndi, wayne laysa hubban fi kada, walakin bughdan fi kada, wonde añugol goɗɗo no waɗa haa on tigi yaha bakoyo e mo o yiɗaa haa. Kono ene bonɗe ɗen e laawi maɓɓe bonɗi ɗin, haa ɓe woɗɗitoo, ɓe raɗoo ɓe few, ɓe itta ɓe takko maɓɓe. Ko sonnaajo wulliti o moodi makko yara e beere, haa ɗonɗita. Mo sonji e ɗum haa feƴƴiti, haa o etike o yangi rewete ɗen fof, gaste ɗe rewere ɗen ka dagi toon fof, yo moodi makko tuttu beere, o rewi kono o ronku. Ko yo torto hoore makko. O tortike hoore makko. Kono biro makko kanko sonnaajo on no wondi o watta. Wallahi,